jeɗɗi yamde silmaji capantati woni mofti leydi Mali jeena yamde silmaji capantati woni paari oɗo sa woni wakkati nantindo anna kabaruji ɗi Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe e kabaruji meɗen ɗi aɗa yaha fa a tawi hayre e dow lawol a haɓata e hayre nde na a diwi na a filiki ngol yo konngol Laurent Gbagbo hoorjo kiɗɗo leydi Côte d'Ivoire e ley kawrital ngal mo noddi altinere kengen e wima ko fay goto mo foɗodirta e hoore makko fedde FPI inde mo joƴƴinanna fedde politique heyre wonde to leydi Mali caggal wargo sirwinigo wango e ley commune Wataguna alan jaɓɓiɗo kulol e wembere ɗum woni ko heddani ɓiɓɓe ɗeɗo gure e heddiɓe tomɓe nde wonno wala ko ɓe jii haggilla ɗum waɗi ko hollata ndenago mabɓe ana tabintine jawle mabɓe du fou naɓama e ley janguji ɗi to leydi Afghanistan e ley balɗe 5 ƴaɓɓiide joni nde e fedde Taliban ɓamti galluji 6 laamu aɗa diwanuji mawɗi iwde juuɗe konunkoɓe e leydi Afghanistan altinere kengen Taliban ɓamti gallure Aybak hannden yo talatare 10 lewru jettu ɓordu e hitan ujunaje 2 tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi fedde mawde adnar ndu halfinande humpitinde no alhaali hawal wordi yaltini windende altinere kengen Abdoulaye Ba yo ɓi Guinée Conakry andanɗo taaridi kanko ɗum woni hono hoorejo fedde wallore haɓade wulare hawalu e wi makko nde windande ko humpiti ko ana holla yonti ɓiɓɓe leyɗe Afrique ɗe daro kaɓo wulare na nguleki hawalu keɗoɗen mo iɓe windi nder ton wondema bani adama on hino tawa e wullugol on aduna golleji banu adama on hay so on tini e piiji ko wona e moƴƴinede kon koko ineten industrie ji e ɗuma ko ɗum ɗon fof woni e wullude aduna on haray noon sen arti e sengo Afrique ngon ko wonnen kon inde changement climatique soñji leydi Afrique ndi moƴƴa batte mum kadi hino yi'ede si on mbaari e fewdo ko buy hino remude ala e moƴƴude hari leydi Afrique ndin hino inna ko leydi ka ñaamete moƴƴata candi hino woodi gaani ngaɗe balɗe ɗo si tawi on ndaari moƴƴa hella Madagascar fiiɓe to yimɓe hino iwde ka hoɗuno woni duuɓi ndin leydi ɗon ɗe balɗe ɗo ɓen ɗon fof hiɓe dogude e ndin leydi ɗon joni noon ko honɗum woni e wadde ɗum ɗon ko o probléme ko innete changement climatique e nder noon nduɓata ko ɗum ɗum ɓe sakkiti yaltinde ɗo joni déjà leydi ndin feƴƴi ɗon ko woni e wulde kon ba hino yeehi haa ko inneten kon 1,9 keɗiɗen ɗo kanko Abdoulaye Ba ɓi leydi Guinée Conakry andanno taaridi hoorejoɗi fedde wallore haɓade wulare no mbiyanna nguleki hawalu to leydi Côte d'Ivoire altinere kengen Laurent Gbagbo hoorejo leydi ndi kiɗɗo joɗodiki e yimɓe muɗum ɓe wonduno e fedde FPI caggal poɗɗodiral e hoore makko fedde FPI nde hakkunde makko kanko Laurent Gbagbo e Pascal Afingessa Gbagbo holli e joƴƴinan fedde muɗum politique heyre jantore Abdoul Aziz Diallo. Tu marches et tu vois une pierre ou bien tu la sautes ou bien tu la contournes. Laurent Gbagbo fiwolugol ko faalira sincugol mojobere dawrugo o accida Afingessa e FPI on o wi'i si tawi hiɗa seppude a tawi goɗɗum hino uddi laawol maagol haray ko hanuɗa wadde ko takkagol walla diwugol lanɗo kiɗɗo on ko faandori e wi'ugol goɗɗum no uddi laawol e nder nde yewtere makko waɗunde embere feccere jamdi ɗum ko Afingessa ardiɗo saldu FPI ndu sariya on irritani woodede muɗum on ɗon himo tumira jogitagol mojobere dawro nden lurral maɓɓe ngal ko fuɗɗi koye nde hitande 2014 ko ɓe sakkiti waddude ko saldu jokkundu Afingessa ndun ŋiñi ngal tumbodiral ngal Laurent Gbagbo nodditi kayru kadi hindu nodditi jokkuɓe nduɓen ñande 14 e ndu lewru ndu wonɗen e muɗum Laurent Gbagbo hino faala sincude mojobere dawro makko hesere ko adi lewru sappa ɓurundu mo fawi suɓagol e nde yontere araynde yoga e jokkuɓe mo fi gollugol no ɗum laatora. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI. e kabaruji majjum fa han caggal ngal kawrital ngal Laurent Gbagbo waɗi
momo foɗoderte hoore ko fedde FPI ɗum woni Pascal Afingesa kayen waɗi windande ɓakkude yemmirone Laurent Gbagbo ɓami e joƴƴinde fedde politique heere e wima ko ngoɗo miijo Gbagbo ana holla omo jooti e laamu mo tewtoɗo yomtade komo waɗano Pascal Afingesa jokkini hendu wiide ana felliti tewtude laamu fa heɓa e suɓogoji gaɗoji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e joyya to leydi Guinée Conakry Abdoulaye Ba lundiɗo laamu leydi ndi jeyaddu e fedde IFDG namtama kaso altinere kengen kanko Abdoulaye Ba mo yoppitanoma iwde e kaso saabe mo wonano celluɗo yoppere nde yo yamirde yalla omo sawre mo namtama uddede kaso altinere kengen nde wonno e wi laamu leydi ndi Abdoulaye Ba yeddi hono sariya yoppere muɗum fa sawronde nde wonno mo noddi du hono murtere ɓiɓɓe leydi ndi kanko Abdoulaye Ba noon ɓe kolli wiide altinere kengen mo yaltinino vidéo e on ɗon vidéo e dow médiaji rendoɗo woni internet mo holli Cellou Dalein Diallo kayno woni hoorejo leydi Guinée Conakry to leydi Mali kikiɗe Alan ƴaɓɓiɗo jonin o jaadiyankoɓe kippiki gure nayyi bangue funnangue leydi ndi ana hen wuro Wataguna wuro Kaaru wuro Dirga e wuro Daw e Jif ɗeɗo gure fof goɗɗa kero hakkude leydi Mali e leydi Niger ana ɓuuri yimɓe 50 waraɓe butigaji poyama cuuɗi cumama dabaji mabɓe ɗe funnaɓama keroɗen ɗo kanko suka gorko jeeyaɗo e leyɗe ɗo gure kippaɗe ɗe mo yiɗali noon inde makko nde inde Amadou Abidina Ba keƴaɗo RFI fulfulde Bamako nildi konngol ngol jonno Abdoulaye Diallo firti haala ka e fulfulde C'était vers 17h et quelques comme ça que les assaillants sont entrés. Ko telen jamdi sappo e jeeɗiɗi pawɗi silmaji wat bone en naati e mobilaji maɓɓe gallure Karu ɗon ɓe tawi yimɓe e garu Watir hay ɓe namdakiɓe ko non ɓe felli ɓe wari ɗon hewɓe ɓe yahoyi kadi on tuma e gallure Karu kadi ɗon hari sukaɓe no fija ko non ɓe felliri ɓe natoyi kadi Wasaguna ɗon kadi mo ɓe fotti wo ɓe booma mo on tuma noon ɓe jatti marchandise ko wona e yeeyede kon fof ka yeeyirɗe dabaji kadi e otoji wonnoɗe ton ɓe wari jeyɓe ɗen otoji e minibus mobilaji e dabaji ɗin kono kadi ɓe jatti kala ko wonno e pharmacie ɓe mooɓi fof ɓe yaadi e mum rempli les véhicules de matériel des boutiques divers des produits pharmaceutiques et ils sont partis avec. keɗiɗen ɗo hono suga gorko jeeyaɗo e leyɗe ɗo gure e kippade Alan ƴaɓɓiɗo jonin o bangue e funnangue e leydi Mali fa hane kabaruji majjum caggal ɗiɗo wargoji ɓiɓɓe gure ɗe ko heewi hen eggi won hen yaaɓe ley ngalluje mawɗe e leydi Mali wondu yaltuɓe jaata leydi ndi nde wonno nokku ana herodira e leydi Niger won hen e mabɓe yaaɓe e ley ngalluje e leydi Niger hoorejo leydi Mali colonel Assimi Goïta kayen suɓiki balɗe tati suno ɗo dese ɗum woni drapeau Mali ɗo tawa fof jippine fa hakkude immaɗe majjum yo du'anade waraɓe e ɗiɗo wargoji cirwiniɗi to leydi Afghanistan fedde Taliban ana jokki ɓamtude ngalluje leydi ndi iwde e juuɗe konikoɓe Afghanistan iwde timmoɗe yontere ƴaɓɓine nde yottade altinere kengen Aybak woni ngallure jeego ɓerde nde Taliban ɓamti jantore Ummuba e ɓaawo foolugol ɓe Taliban ɓe nder ɗe hare waɗuɗe alati woni sabu hettugol ɗe diiwe Kunduz, Talokan e Sarepul e tenen kadi ɓe hettingal diwal Aybak joni e nder diiwe 34 ɓe murtuɓe Taliban waawi huɓindade ɗe jeego fewndo o saa'i ɗo ko ɓe Taliban ɓe woni ko laamingal diwal Aybak ko non holliri Sefatullah Samangani hikkiɗo e o ardiɗo diwal Samangan ka tawata ko Aybak woni laamorgo ngon fayi e nder ɗi yewtereji makko o andini e nder o jemma alati goto e ardiɗo hunike hoore mum e ɓe waɗayɓe fitina Sefatullahi ɓeydi hankin e tenen mawɓe ɓen ka diwal ɗon landike o yeesojo nde gallure ittugol ɓe konunkoɓe ka nokku maɓɓe ɗum ko fi haɗugol jokkitagol ɗi cippiroji hakkunde halfinaɓe kisal leydi ndi e ɓe murtuɓe Taliban yimɓe ujune dogi ka ɗe hare woni ɗon e waɗude ɗum ko hedde ka nano Afghanistan e buy e maɓɓe hewti hankin e tenen ka gallure Kabul. Ba a jarama tedduɓe ɗo kattanehla hello arandewa kabaruji ɗi joni e ngana jokkitade ko heddi hen ko